بنجميما إلى أفريقيا ناتي ليلة توبة ودب وحفن لادو الله يدي ministre amen on woni Sirifou Bambaye o wi mi musikellam aɗa andi Sintiankoli mbimi ɗum wallahi o wi mi miɗo yiɗi koɗoyoɗen ɗumen mbimi bammaɗo am taw ko haani waɗi men naati e nder Sintiankoli woni weltare wiya Sirifou Bambaɗo ari Aliou Sana ari fof welti ceernagal sennaɓe ceerno tikka Allah tikka ceerno Koli ko gonduɗa ko ko dokke Bambaɗo ƴeew golla bisimilla mo ayi seydi ayi Bambaɗo ƴeew golla Mati Babilali Samba yiyem bisimilla kanko e Mamadou e Djibi e délégation kalde Nuite dalasi lahi Adama Barrow waɗi Barrow man so wali ala seydi naati chefaji naati joni jiya eroji so neɗɗo hollama ko andi Aliou ta e welti o yite teddugal ko si a rokki ɗum giɗo ma ala ko jaɓanta ɗum layi Aliou mayi ɗum wiyete 10 000 mi yiwa jaɓitende yaade kecce kotal hay gotal heddota ko ɓaawo donc neɗɗo goto o jiiɗa ko e heddinɓe he wallahi
ko kala ko 10 000 ya woni ni yimɓe kumpaɓe saare nde adna ko ɓinguel hen wandi ba bilali samba lekki ɗuuɓa ñalle kala mo jeyɗa jikke soodat Aliou Seydi sako dima ko kalim muɗo millama haalaga lefani won ay wuluji ɗum addini mi kaye keso mamaji maɓɓe sabu law jimmi saare nde batti yimiro Madina Alhaji laari wulure seefa o yoni kam ceerno Mamadou Balde laari wulure yoni kam e hakkude seerem ɓe hakkude yimɓe fof ɗi ndara ya Allah ya nelaɗo ya Allah ɓeyda ɗo kawral weltima Mamadou hono Djiby wonin bar ɓaki lumbata mayode Djiby jantoro mawɗo Aliou Seydi kono o fawi e duuɓi ɗiɗi he ɗum wiyete ujunnaje tati ha ujunnaje joyi kay Djiby kala addi 10 000 woni jeeɗiɗi woni mawɗo o mettarolede non way wallahi Aliou anani Seydi mi falano ɗiɗiɗinimo sokkanam mini kala ɗo hiiro ɗo to ñiwa jaɓi temɓe kecce kotana goburaji wallahi min beltima kala ko welti yitayo haɓɓe
ngande yanni ho min beltima batti yamɓe jooɗiɗi yermi e Allah waɗɗo kaw ɗi fu bambaɗo mantore nde ko ɗurana wonda mantoyammi ɗo komi duwoto ɗorima jomirawo joom bawɗe o ya Allah dandu am bone laamu Allah dandu am bone rewɓe Allah dandu am bone machine aji dandu am bone jayili Allah wiltin kolte ɗe okka on kawɗe wallahi koli mawɗo a yetti Allah so neɗɗo yetti Allah min jottoto min jettama okkete ngeendo ɓe sintan koli woni hanko ñaagude woni wattake nokkande ñande fof ñande e nokke ɗum haɗi welde galle a ñaaguima hikka woppu duuɓi 9 walla weego walla 7 Abdourahmane a haruna woni kaɗɗo jikki e teddugal o waɗi semmi nan gaati so a holli neɗɗo ko andi haari welti Mamadou amin beltima ha min dutto RTS anda ho min beltima ko ñangu ɗum min dokkata ñangu mumen min dokkata saare nde inde wona yo belto ko liggi Allah so gunnoɓe kurkol cuuɗi ɗiɗi nawɗe ɗe liggata so ñiwa ma jaɓi tende ko kecce kota ɓurɗo tintal koli mawɗo beltima on tagi men demɓe haari leftata o ka wallahi Aliou wat fof Aliou am wona suuɗe hay hunde ɓe cuuɗani en yeeso ma Aliou ayi ɓe mbaddimiɓe baalali ko Amérique Afrique ɓe mbaɗani éparti o Kolda ayi yaari Allah walla maniya ko ɓe walli ɓe wattitama o fuufeji ɗi fi a yiira watti ɓe beltima Demba Sidili oɗo Demba wonin hanko e Bala Moussa on no jooɗi Italie Moussa Aliou Saydi bonɗo goto ɗi wawi yakkude mawɓe ɓe jeenayo
dar gese jeena e hunu ko mbaɗa wotere nelle attira ɗeɗa ɗi fof ko leydi oɗon gimmori jankoli a yiyan ɗo portable tan jaɓa hono maɓɓe o yahi o ɗanni ɓawɗani reedu o yimmin an hen o sirifu minen galle oɗo ko neɗɗo goto waɗa ɗo yimɓe hewɓe kanko Mamadou min mbo hono bacci woni mbo juuɗoyi mbo ara Samba Koli Jibi Koli Mamadou Koli ko Dawda de Haruna ɗuɗuɗo jangi gilam bisimillahi ha alif lam mim zakal kitab moƴƴo Mamadou damiraɗo Koli mawɗo kanko waɗi sulu o bas wallahi jol jango piir mbaɗen ɗo lessi jibi sibal ayi miɗo haala hunde wotere e gona Aliou Seydi am yimɓe ɓe no muñcindiran yimɓe no gono yimɓe wotuɓe addi mbiɓe noon ko e jogui e galle nannanotoɓe ñane o ñane woodi ɗum kala he nayi ha so a sagui tongue toujours ɗi kawtiran kal loyto en aminen ɗum wayri ko a wori wallay kawralin ɗo Aliou Seydi wallay Allah ko welako en ɗo wiite jawdi heddina kam sawa Samba suwa en yetti wiyo accu ha mi juuloya mi ara Mamadou a seeki avion ji ha tampi heddi si Allah okkima kattanɗe ya Allah ɓeydanma kattanɗe ɗe naɓa sukaɓe ha hande no poɗɗon to hewde yo famɗu dar waali janta mine naati waali janta Aliou am Mouhamadou Paté Dia temanɗe jeego wulure hiire woto mi okkaka ngaari mi okkaka nagge hakko mbaalu ngaari mbaalɗi mawɗi o watno o inni Sirifou am notino o inni o galle ɗo ko hay nagge a yiita ɗo hay bewa hay étafuji ɗi mbimo yimɓe ɓe fof koto leyɗe to mboyi Mouhamadou Paté Dia kamɓe miñiraɓe fof ɓe pari ɓe kuman jeego seeɗa weltima Aliou Seydi heddiɓe kaala kala ɓoggiɗi ɓe cohli yoɓe kala so neɗɗo ƴeewima oɗo wattu eno andi eno welti weltiɗo e cekeɗe tan faama o kadi eno welti garawiyo Bachary anan Aliou an nabbo a seeɗa seeɗa yewtu Aliou min koye ɓernde nde ko boli mawɗo min jogomi haɓɓerde nde sagga sabu ɓurnam makko ko ɓurnam warga wonino feto wela kono bange jiiɗi to jiimi
yeyi ha neɗɗo maayi keɗo joyiɗe mbullama e ma wiyama gonɗo maayi joom jikke maayi jiɗɗo yimɓe mum maayi kono wi ɗum ɗo mayata wiye wala no tiiɗi kabaru el seydi ɗi haala fisay human tal goddo adama el seydiman siré wallahi woɗi ko yawti hande hade neɗɗo fotani fili ɗo wurde nan aliwno waddani aliw annani mine maɓe a kollitini mbiya hame beltani wammaɓe beltinata gaati ɗum goɗɗini nar bacci am ɗo jooɗi mi wiɗoɓe ɓe kawri madina alhaji aliwa yimɓar no mbawɗa menati ɗi jaɓaɗo ha mali an keɗo yima ɗum e fotaɓuji he ma ande ho wonɓe mbaɗiri mi beltima pulla dikko ala ko woni a yiyani wona siriyankoɓe mum wona araboɓe mum wona narɓe mum wona tubaɓe mum mi acci samma e golla hanɗe galle he toujours nelda kam ɗo ko jam woni ga yiye ha hoɗo baɓe kala gaati jomɗo kaale ay kono sa kulleɓe ro o mbaɗante a jibi kari alɓuɓarji yaare pullo so ayi e naɓa jibine wuro to a jara hamɓe ɓawo teddugal ɓure cuutal kono ha giwrade teddugal to a ɓiɓanna iwita a tina tabatina onon gondiɗo e giɗo mon koɗo ko ceernajo ceerno mamadou balejo tawlade de nana jibitaki wiye gona yiite gona welani ko décembre noon ko andoni ɓurameroɓe himmini
ñamdu seeɗa nde duuduŋaaje tati o nayi ɗum o wari gootal ngal o dewni ñammi wari e maɗa mi o Mamadou Fouladou Mamadou Afrique Mamadou ngal haa ɓenndi o sahi e ñammi o waɗi ngal to dow o yiya Allah addu neɗɗo Allah momi ñamdi ɗo tan jali mbaggu o salmini o laari ko jali mbaggu o ñofi yeeso mum inde tawi ko Allah addi o immo mine yaha kafu koɓe ñamdi ko o immo bisimilla ma on yawti heddi dunduŋaaji ɗiɗi waati jonte ɗiɗi o naggi gootal ngal o waɗi ɗum o dewni ñammi o tatira ɗel ngal tatita haa pari waɗa he kalera amo aliwam ay mawɗo gorko o ko neldi woni ha koli mawɗo o nani konngol koli mawɗo mawɗo goɗɗo ni mi ko hoore am saɗi kono yaari ko yalti e waade fiɗaani yo ngata koli mawɗo mi ñaagi o tiiko jam enen mbuuri eɗen celli alarba on mo addane raɓe ngel haa ɗo dimma mum ɗo haa leyɗe tuubako ɗi nana golle ɗe tuubako okkama aduna wattu ɗo laakara mbiɓe ɓe ɓe cumoyaɓɓe min komi yoddu kala ɓurɗoma wiyeede albarka ko nden noon wattu koli mawɗo men duyima ya Allah ɓeydanma gurdam moƴƴam itta kala ko heeri e ñawu ɓiɓɓe ɓe ka en doni kaɓirɗo mo huuri ɗo o saan wala tuntugal sahama e ndiya ñammi tiiña o laari ko arka mum to comti ɗi ngala coɓe o wallini dana o lootoyi janaba o waɗi darɗe ɗiɗi o yiya Allah addu neɗɗo Allah mo welama mi ñamdi ɗo yande tan jali mbaggu o salmini o laari ko oya faala sorno booli o ley mballi to nde tawi ko Allah addi o nelanani mbo oyi o bisimilla ɗaccinɗo ɓe ñaami o yimo kafu ɗum huuɓi mi hooti heddima gootal wattigal lewru o dewnoyi kadi ñammi alɗu seydi ñamu o wari ngal defa haa moƴƴi o laasiɗɗoɗiya ni comci a yaani comci kesi ɗan anno taaro ni gaccon hakke hayki ko poƴƴel tosokel ñappi gude ma ay wallay gore wati babilali samba lekki ɓuuɓa ñalle kono ko cewro mo heege sewnani heppani happani ndeysan Aliou Seydi raɓɓininde yewtere o sahingal o watti ñaagude Allah yo Allah addan ɗo neɗɗo Allah mo o ñaami han jali maggo oti salmini kambo arimo bo ɗenƴi noon ɓe ñaami ha pari tan nangi sammere jungo hannam hoko Allah waɗi hema on jali ha waali e basalle oyi o pi jama mi nana ko kalta ɗum mbaggu ko adresse kono wonko woni o haalnimo noon mo watta oymo kono a haalni yimɓe ko ni mbami tan a yakki aduna ma salmimo noon ɗayɓe ɓe oɗo noon jeriɗo jippinanaɗo jikki e teddugal ndeysan Amadou ami joɗade ami darade dokal ama tege min waddi ko hawni wayi téléphone o e ɓanga jottiɓe tan ɓeɗami o ala ɗo tan goto ari hono mbiyde a mbimi Sirifou Bambara Amadou o bisimilla ma nde tutto ayi ɗambo yalti wonano hanni ɗugami Sirifou an ɓey ɗambo toon jam
ɗum goɗɗum paala on